en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men a goni ena woodede o duniya. weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique. dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambal ɗon rendoji men. so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo jaslari ɗiɗi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi ɓataake men faati koye dewle. kala alarba gila hitande ujunnaji ɗiɗi e 15 woni rogere weltare tv kollowde gurdam galleji ɗi nde tawno ko rogere kangaɗo ɗiggata yuppetake ko ɗaccel buduk badak moɗota ko wukkitako. dewle ɗe eɗen gandi no ruuki no feewi e nder galleji ɗi ha e nder ɓerɗe ɗe nde tawno so wiyama kaari e kaari ndesodiri e lema wi hanti hankadini kala ken wiye mette e caɗele nana tage nana tafe hakkude mabɓe taw ganduɗa ko belema e jaleɗe kila ɗo wonno ƴamal ha kumal ha o hurti kurtinɗa gonɗon e dambordu ha dambitiɗon koye welo welo gonɗon. dumunna seeɗa fawo hen nguron mette e kamdam nguron caɗele e kiiɓal holko jeeyi on sababu taw ganduɗa goɗɗo mo wonani e jimadi ma malla ma wonani e jimadi mum aɗa welti aɗa weytodiri e mum aɗa yewtida e mum kono an mo ma o kon tikkodirɓe walla ni kon ronkuɓe famodirde ko jeeyi on sababu ko kewɗen wiide kala saha ko ene yooɗi ene weeli dewgal no ngal wayi fof yo ngal wonde kaldigal debbo e gorko eɓe kaldu an gorko woto hul haaldude e joom suudu ma an joom suudu woto hul haaldude e joom galle ma won e worɓe ne ngoodi kañumen ne kaldotako nde tawno ko laamu gundo a ardotako a sawdotako a heedata caggal a heedata yeeso sa addi yewtere joom soka yewtere nde itta fof watta e ma ne jogui woni rewɓe ne sa addi yewtere mbatta ɗum jennoje mbatta ɗum goɗɗum gorko ne nanga hoore mum deeƴa on keret so tawi waɗi hakkude mabɓe ɓe ɓeydo woɗɗodirde ɓerɗe ɗe ɓeydo hippodirde sabu ɓernde kala hippima a andata kam mi andatama a anda ko jahanmi mi anda ko jahata a anda ko mbatta mi anda ko mbaɗa gasi ɗon noon dewgal so yettima ɗon musidɓe tedduɓe ko kewmi wiide ko hankkadine jomumen goni koye ancodirde mbawa sertude ɓe gowodiri sukaɓe nanɗon gorko ala moye mataw addoyde goɗɗo debbo ne hankkadine wawa yaade teddi ɓe guura ɗam ɗon gurdam mettuɗam taw noon ɓe jejjiti en jejjiti enen pop aduna ko seeɗa dokkaɗen hen ɗum waɗi jimowo goto wi dahmitoɗe e aduna moon kon mayoɓe tamatta at min duniyaka fa innaka fani dahmito e aduna ma ka gasowo ɓayde ka gasowo holko jeyɗa ha sakaɗa tikkodira e joom galle ma walla joom suudu ma tikkodiron ko juuti lowon mette e ɓerɗe moon lowon fitinaji e ɓerɗe moon ɗo fonno welde ɗo mette gona ɗon ɗo fonno dahmude ɗo haaɗa ha wayno ñama ko
hokko jeyata sababu tafen labale gilli, tafen korse, tafen kongi, so tawi woni en jettima won nokku taftuɗen gilli gonnoɗi ɗon. dewgal ko ngal naywi ko kala walla ko ngal hesɗi ko kala e kala saaha yo jomumen taftu, yo tafto gilli, yo tafto gonka, yo jurmodir, yo jiɗodir. goto kala yo jab wonde e mone, goto kala yo jab monede. kono an gorko sa wi a monetake, sa waɗi ni nden a wawete, walla sa wayi ni nden debbo yawotoma, walla debbo so haalini koko yeyima nanga hoore maɗa, walla annene debbo mbiya gorko so waɗini koko yeyima nanga hoore ma, walla mbaɗani ɗum waɗi en guddat demude. goto men kala yo yar mone e dewgal. nde tawno dewgal goto kala yo won maccuɗo goɗɗo. an gorko gona maccuɗo joom suudu ma, joom suudu ma wona korɗo ma. goto kala so wayi noon tan fewat, saabu so tawi en mbayi noon ko en muɓɓuɓe guite, ko musata men ko musata men, ƴeweten koko welata men ko. ɓesgu ngu tawa eɗen belti, eɗen beyti, eɗen nandiri, ayi ɓe mbaɗa kamɓene gurdam mabɓe no kom men ni. janggo so tawi woni ɓe darima e darde resde e resede, ayi on saaha noon dokken ɓe secret men mo gurɗe no. nde tawno gurdam aduna ko secret, ko secret tan. wonmo cikkata dewgal no weeli taw welni ɗum tan ko secret mo jogui o. hoɗon secret omo jogui secret e nder makko, gorko o ne jogui secret no ɓe gurdi, taw ɓe ndiwti ko mette kala kene mettinannoɓe. goto e mabɓe kala jaaɓi lesɗinnade goɗɗo o. ɗum wonen jiya gorko wiya ngal ɗo kay ko goral bawangal, ngal ɗo kay woɗɗogal, guila ɗo wonno darol, ɗo wonno tindol, taw ɓe jiiɗi ko helde ɓernde gorko, haɓe nanna ko ɓe jiiɗi nannuttongo, beele gorko wonta mbarodi laawo galle mum natta welde. eɗen jogui ɗum, eɗen jogui ɓen. enen joguiɗen ko bonnoɓe dewle, naatoɓe e ɓerɗe, naatay ɓernde gorko, naatay ɓernde debbo. gilɗoɓe mbaɗanno gajate no kom denɗe, yanoroma ko gurɗa, yanoroma ko mbatta, yanoroma ko gonɗa, mbiya ahan o kayni suusi yanadimi par ce que ko denɗam. ha ɓooya goɗɗo e galle he bane debbo walla goɗɗo watta kañum ne wiide denɗe kaari de ndege ko wiyanno ko yata wona gonga. ayi wona e wattude ɗum gonga. omo ƴeɓoro ɗum haɓe mbattanma ɗum tindol, ɓe mbattanma ɗum darol, ɓe mbattanma ɗum jimol, ɓe mbattanma ɗum jennol, ha nata e ɓernde ma. so ɓooyi yumma nantinma ɗum, so ɓooyi guiƴen nantinma ɗum, so ɓooyi an hoore maɗa kaaɓa e ɗum mbiyaɗa wonta gorko. mbiyaɗa wonta gorko ɗo mbiyami, mbiyaɗa wonta bonɗo hankkadin, par ce que ɗo caɗele kewɗen kewi arde. sa watti teskade ko joom suudu ma wiyanma, walla watti teskade ko joom galle ma wiyanma, ɗum joni joni mbatta salade wone gueɗe. sa watti salade wone gueɗe tan joni joni kerej ara. ɗum waɗi noon hakkude resodirɓe foof ne wawi hejje hakkude mabɓe. a mbawi jaldude, a mbawi fijjude, a mbawi yanodirde, a mbawi wambodirde, a mbawi unodirde. goto fof ne wawi unde, mbawi wuppodirde, mbawi wadde pop ɓenna. ɗon ɗo bonɓe mbattani hen haqqillaji mumen gam yidde jalkidde, walla wattuɗuno comme genre ndenɗirago, ene ƴeeɓoro ha mbatta ɗum gonga, ha gorko watta yattirde caggal. saabu heewiɗo gorko resi joom suudu mum, aɓe nandiri, aɓe belodiri, aɓe pamodiri. gorko o ni sahane walla hay debbo sufde maaro, saaha aɓe ballodiri e kala goto e mabɓe kala ene ɗoftori e goɗɗo o, gam guite e kunuɗe gonɗe e nder galle ɗe ɓe keɓani hono ɗum mbatta ɗum ceccorgal. ene kaala ɗum, ne kaala ɗum, kono noɓe kaaliri ɗum ni ɓe kaali ɗum no comme genre mallude aye herƴinde, ha jomumen mbatta yattirde hen caggal. suwat gorko watta hersude ɗum, walla debbo ustoye ɗum. soɓe gustima e ɗum ɓe natata koye domaine goɗɗo moɓe ganda ɓe puɗɗo majjodirde, ay ɓe puɗɗo nattude famodirde, ɓe puɗɗo herƴodirde, taw ɓe gonno koye tafde gowka e gilli e souvenir hakkude mabɓe. janggo so natti welde ɓe micciro ɗum. ɗo caɗele mawɗe ne ɗo musidɓe tedduɓe. eɗen joguiɗo hen ɓatakuji jonɗi no fewi.
diwɗi en caggal leyɗele ko fate banggue dewle hakkude ressodirɓe ko juuti hande ene mbaɗi séparation de corps kamɓe gondi e galle goto tene kadi gorko e debbo koɓe enɗam gotam ɓe jibini ɓe guuri ko caggal leydi e leyɗele Europe kono ɓe natti famodirde natti welde yahata ɓe kaldata ɓe leldotako ɓe certi lelde kono dewgal ne ɗon musidɓe tedduɓe gurdam mabɓe hande ke wona duuɓi 4 noon ɓe gurdi ɓe gancodiri ɓe nefodiri kono hay goto yiɗa nane wiye to banggue men ga to koɗɗen ga wiye kañum jeeyi oɗo sababu walla kañum jeeyi o sababu e nder ɓatake he wonɓe wulliti hewɓe kolliti ne guuri ɗam kono oɗo hen no ɓataki nde tawnomo juuti en cuɓima yewdemo ɗon ha saaha goɗɗo mbawɗen wi tan ko séparation de corps ɗum ɗon jarani dewgal ko dewgal ko dagni dewgal ko ɗum dagni ceergal hayso ɓiɓɓe temederen ɗon so tawi on natti wawodirde on natti yiɗodirde on paami on gandi an gorko hanti hankkadin o a yiɗa vraiment yiɗamo debbo o ne hankkadi heeɓi haqiqa gorko yiɗamo ɓe jiɗodira woni hakkude mabɓe hankkadi ko en woni koye mawnude gañgu saabu ɗon soɓe dugdi goto kala ne wawi warde goɗɗo ceerte e dow teddugal woto nimsa wonan mon hen ni ceerte e dow teddugal ɗo wawi wonde foof noon woto hul perdude jebdi ma woto hul perdude salaire ma woto hul perdude ɓiɓɓe ma woto hul perdude ɗum e ɗum e ɗum ko dagni dewgal ko ɗum dagni ceergal neɗɗo woto lor Allah yiɗa lorowo hoto lor debbo woto lor gorko hay goto woto lor goɗɗo goto foof yo acci wuura gurdam moƴƴam ɗam Allah yamiri yo joomum wuur dewgal ko gurdam moƴƴam yamira gorko wuurnu debbo moƴƴam debbo wuurnu gorko moƴƴam goto foof yo wuurnu goɗɗo o moƴƴam salo wuurnude goɗɗo o bonɗam so bonɗam naati hakkude mon ha ɓerɗe mon karƴitima gonɗon hankkadi ni koye sertude gonɗon dakame tuuyo e ko ɓurno welde hakkude mon ko leeso so tawi natti wonde ken wona duuɓi natti yiɗede on natti goto foof yeehi ha terɗe mum hankkadi ni ganci tergal goɗɗo ceerte wasata taw won goɗɗo ɗo woni ɗa ene mayana annen wonɗo goɗɗo woni ɗa ne mayanma ni tan foti weli welani ko ɗum dañƴa ala Allah wiyani noon Allah wi ko leydi mum ne yaaji sa ronki wuurde ɗo sostu payaɗa dewgal ne ko dagui hen ko ene dagui so ɗum natti welde mon ceerte goto fof ƴeewiya ko weli ɗum ceerte dow teddugal e dow mbaɗi tewi hay goto to lor goɗɗo Allah yiɗa lorowo Allah yiɗa lorowo Allah e nder deftere men Qur'an nde o haali en foof sen jiiɗi fewde tan hoto lorodiren nde tawno lor moƴƴani musidɓe tedduɓe ɗum jeeyi sababu oɗon ɓattake ko ɓattake juɗɗo haw wonti loro yeehi ha loriɓe ha lori ɓiɓɓe mabɓe ha lori aroɓe e mabɓe ha lori haaloɓe e mabɓe aɓen ɗon gueɗal gongal ngal jiɗɗen haalde musidɓe tedduɓe gorko gilay dow haram kalanmi rewɓe ɓe arsiqaji mabɓe goni koye juuɗe men rewɓe ɓe arsiqaji mabɓe goni koye juuɗe men no jarata to ceernajo an gorko aɗa yiɗi resde ƴewanam oɗo debbo somo waɗi arsigue somo moƴƴi e am ko noonne kadi sa wiyama debbo omo waɗi arsigue omo aaɓi o moƴƴi andu noon arsigue makko koye ma woni kankone ko an ñammintamo an yarnatamo an holtintamo an safratamo ko an rokkatamo kadi nde tawno wona eɗen keedani rewɓe ala so tawi en mbaɗi hen witto e ɓeto hawen keeɓi ko laaɓi so en kaalani en goofi nde tawno holɗum ko en fotɓe haalde ko ɗum waɗi en ɗo en kaalat haala ka noon ne memami min wacco kam mema goɗɗo wacco ɗum mema goɗɗo ufno mema goɗɗo salo heɗade ni fof ne hen kono noon tinnoɗen e mabɓe dokken ɓe haalisaji gila woɗɓe dokkani ɓe haalisaji
ɗo ko ɓataake woni ɗo. Dokken ɓe haalisaji mbasen wonde samba boyen gila samba boyen woɗɓe dokkani ɓe haalisaji sabu sa rokkata joom suudu ma kaalis an ka samba boy sa yalti galle mon ko an yoɓanta yimɓe kafe, ko an yoɓanta yimɓe maaro, ko an yoɓanta yimɓe cigarette, ko an rokkata yimɓe, ko an yoɓanen pasuji, taw an ganduɗa ka samba boy caggal galle sa arte galle ma so debbo ma ñaguimama hay soko temedere mbiya ala, mbiya berna hanki tan mi rokkima temedere. A rokkatamo ɗon e ɗon so en noddima téléphone mbo jogui probléme tel hokkam orange ma mone walla rokkam Wave ma walla rokkam noddirguel walla rokkam ɗum walla rokkam ɗon eldumaɓe, taw joom suudu ma nani pourtant ñaguimama ujunnaje 3 ke woni joni hande yontere, ujunnaje 3 tan wo ñaguima. O e noon ñaguima ko ujunnaje 6 walla 10 walla 6 mbiyam a min de mi ala 10 komi ɗa rokkudema hayso ujunnaje 6 ten o ñaguima ko 3 teni ko ñaguima ko koye ma artata saabu ko yiɗi sodde ko koye ma artata. So comcolo sodata, so faɗowo sodata, so kerem wo sodata, so fewnata ko hoore makko, so tawi o fewnata ko ɓandu makko, so tawi o sodata ko wiroji makko, ko wayno toilette intime makko, pop ko ha welma, so cakka mum so koli mum fof koye ma artata. Ɗum firti noon saha caloɗen wonde samba boyen rokkiroɓe haalisaji taw en dokkata suddin men. Oɗo henna gorko yimɓe kala ne mbiya ko moƴƴo, koreji makko baɗi ken rewɓe sehilaɓe makko woɗɓe kala ko ɓe noddimo ñaaguimo ko famɗi ko kala o itta o nelda. Kono debbo so ñaaguima to ko muño an fattan mami rokke, fatma mi rokke, fatma mi rokke. O tottata debbo ten debbo ko sohlini heewi, so debbo ñamlima haalnimo o yoɓa seeɗa o acca seeɗa, watti han kadi ko debbo waddata hen tagal to pilta ha yoɓa. So debbo haalni yimɓe jaɓata Allah e gorko moƴƴude ko dokkirowo, kono debbo kay haydara rokka ko ɓataake celluɗo musibitede. Kono noon nde tawno en kalata inde hay goto, en kalata inde wuuro hay goto, kono noon ɓataake so ari en janggat nde tawno neɗɗo ko kañum woni deftere, kono ɗi yaran jippire deftere janga ko jange hoore ma, jange koddiɗo ma, jange joom suudu ma, jange joom galle ma, jange ɓiye. Neɗɗo ko deftere, neɗɗo ñawi aɗa jiime makko, aɗa ñamminamo, aɗa yarnamo. Neɗɗo ñawi ko an lootatamo, neɗɗo ñawi ko an nayimo hôpital, neɗɗo o maayi ko an artirimo, ko an lootimo, ko an hasnimo, ko an joƴƴinimo wo juula, ko an ubbimo. An kay deftere so hippitama ne haala maayde wona an haalante. So deftere hippitama ne haala maayde, bamma maayi, yumma maayi, miñe maayi, mawne maayi, ɓiye maayi, pop a ubbi wona an haalante maayde. ɗum so yonanima jangde deftere nde nafatama haydara, ay image mum yonatama, eɗen majjina koye men tan. hay aɗa neɗo wuure dewgal, aɗa andi ko guurɗa e dewgal ko fof haalaɓi filmu walla deftere haalore dewgal, ala ko nafanma an kay ka deftere. Defte nan ɗo ha yeeso ha kewi ko jeese men ɗen goni. Musidɓe tedduɓe ko ay wonde kala gorko kañum hokkata debbo mum, hokkata ɓiɓɓe mum kaalis. ɗum kam koko hora koko ronka, so dabare o, so tawi ko tidde jungo walla ko yidde wiyede ko moƴƴo caggal galle, ɗum ko kanko andi. woori noon ha juuti debbo guiɗo hersanno ñagade bañumen worɓe, woto wiyede gorko ma ne jogui ha watti ñagade banumen worɓe. ɓen mbimo ijam ene wona o wi wallahi mi ronki o yo rokkam haymbo. to eɗen gandi eɗen kewi wiide mataw so tawi gorko rokkata debbo haalis koye debbo woni, ɗum ko konngol, mi jaɓani ngol konngol. saabu holɗum wittoji kewɗi mi waɗi woni rewɓe koɓe aljanna tan, aɓe beeli, aɓe ndefa, aɓe lelo, aɓe laaɓi, aɓe ciwlisi. kono wone worɓe kañumen ko samba boyen tan welɗumen ko rokkude caggal galle. hono no worɓe godiri weliɓe tan ko zippuji dabɓi. aɗa jogui debbo ma galle, ko an resimo, ko laaɓɗo, ko joɗɗo, ko boɗejo walla ko ɓalejo, teni ko lawɗo, ko ciwlisɗo,
kono welimo tan ko yeeyoɓe koye mumen tan ko jaafoɗon ko cagaji wonɓe boli ɓe ngala ƴiƴam ngala fayida ɓorni kon tek kon paat kon kiiɗi kon so yi kon tan oɗon ko nanngude hoore makko il faut rokka ton ujunnaji tati walla ujunnaji nayi walla ujunnaji joyyi ɓe nin gooti ko tuuye mumen yettiɗon wona yimɓe gonɓe ne goodi kañumenne sene gonde giƴu men yiɗi wiyede ko kaari deppisto sen ñaami en gayni kaari kay kañum deppisto sen joɗɗino ko kaari sodata jaram kaari sodata hen boisson kaari yoɓata taxi kaari yoɓanten ɗum no kaari kay taw o yiɗi ko inde konde tawno ɗo joom suudu makko ɗo o wiyata ko inde ala ɗon o rokkata ɗon woora noon ha debbo kañumne watta ñagade banggue goɗɗo ha Allah waɗi noon debbo haalani goto e giƴiraɓe gorko giƴiraɗo haalani gorko gorko ari yenni debbo ala fof ko heddan debbo min mboɗo rokkuma aɗa bonna indam hankkadi tikkani debbo ɗen bali samori seeɗa o watti rokkude darti o haalani kadi giƴiraɗo kadi haalani giƴum o arti kadi o lawori debbo ha ɓurti o watti rokkude debbo seeɗa o darti fila misir debbo kañumne won gorko goɗɗo mataw yiɗi ɗum kono noon haalani ko gilli caysagal walla ko wawi wonde foof kañumne saaha kala itta hunde rokka debbo saaha kala itta hunde rokka debbo debbo watti sodde watti ɓornade paɗe watti wadde gueɗe goɗɗe ñagota kom teni o yii debbo ne daña o namdi debbo to dañata debbo wi ko gorko rokkata ɗum o yokkoni hakko o wi haydara o yiɗam tan o yiɗiram sabol tan mo rokkami no mbaɗa ni no jarata andi ne jiiɗa woɓɓe ni tan mbaɗa ni goɗɗo kañum ne jiɗɗo inde ko noon waɗata musidɓe tedduɓe kiram fuɗɗi nadde caɗele puɗɗi nadde ɗo nandiral wonno ɗo hande ko kiram mawɗam woni ɗon ɗum firti noon ko woto jejjiten haqqe ha haqqe o jibinana men haqqe goɗɗo e dow haqqe tinnoɗen e suddiɓe men seɗen jogui mbaɗanen ɓe woto pawoɗen e lewru mi neldima ujunnaji tati tan pourquoi ɗe gasi joni ka bonnowo sabunde ka bonnowo naggam neɗɗo wawa bonnude no ñaguirɗa dokkeɗa ni ko noon wo ñaguirte kanko no o rokka hen woto toppito ko jinnama mbiyata wonde kaari ko bonnowo ration kaari ko bonnowo sabunde neɗɗo wawa ƴakkude maaro neɗɗo wawa yarde nebam neɗɗo wawa ƴakkude sabunde rewnete tan koye lawol ɗum noon mbawmi wiide tan ko goto men kala yo toppito joom suudu ne andu ko joom galle ma wawi saɗa ñaagomo andu ko wawi ko ñaagomo ko wawa ko woto ñaagomo dokkamo caɗele walla o woɗɗoma walla o dogma ha tenti noon saɗa ñaago joom galle ma woto ñaagomo saga lelde ɗo softi omo fayema ɗo omo fayema anne aɗa softi yidde weltindemo won konngol gotol ngol kalatamo ɗon o ancete hayso wona ñande wonde so yiɗi leldade ma so miijima ngol konngol onata wonde gorko teni so yalti galle ko gorko kala debbo goɗɗo mo nangi teni andat ko gorko kono an hanti hankkadi o wona gorko ɗo maɗo saabu on konngol ngol mbiɗamo ngol bonni accere makko ha laaɓi kala ko jirgui tan no ɓandu faade ma wari ɗum hankkadi ɗum firti noon ko alay saago dewgal namdi ko rentade no moƴƴi e ƴewde ko haalata e ƴewde no yarata beele jomum ƴeewe holno wawata waade guddirten yewtere men dewle ko musidɓe tedduɓe kala mone haala e dewgal yo haalen ko rewi Allah jokki en ɗam annene kadi gorko so tawi a felliti haalande neɗɗo gurdam galle ma haala neɗɗo kolniɗo responsable joom haqille mawɗo joom sirlu mo ganduɗa so tawi a haalni ɗum haɗata ko hakkude moon heddo ƴeewa hol peeje ɗe ƴettata ha yaltinma e ɗen caɗele annene debbo ko mettodirɗa e joom galle ma ko foof ko kaaɓodirɗa joom galle ma ko foof andu debbo mo kalduɗa andu mo dokkuɗa sirlu ma
andu mon jewtiɗɗa andu ko kalɗa saabu heewi konngol ɗo haala ngol wahlita ngol watta konngol gongol taw wona an wi yimɓeɓe wona ɓe nanata koɓe wahlitoɓe haala saɗa waajo neɗɗo ko selli ko gonɗi ko rewi Allah saɗa tindinamo tindinmo ko moƴƴi ko feewi ko rokkatamo jaam hoto tindin neɗɗo ko boni hoto waajo neɗɗo ko boni hoto won naafigi hakkude resodirɓe gorko o ne wullitoma debbo o ne wullitoma ko gorko o wiyanma ko ay wona ɗum mbiyata debbo ko mbiyata debbo ko wona ɗum mbiyata gorko o ɓen ne keewi hande nder dewle ɗe wiyoɓe ko kañumen dogata e dewle kaari en tawɓe kalanta kaari en gonga ko fenade ɓolde woni nder yaha jiiɓo jalta hen walla konngudi goɗɗi jalta hen ndentoɗen wone gueɗe musidɓe tedduɓe Allah subahanahu wa taala walla en so buuɗal yurmede feeri feeñi feeje ɓataake men dewle alarba musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdullahi sar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe